jam walemon bandirabe tedube yebe yankobe yaw pindi tv min chalmini on do mawdon wonde dunde baba tamde min bismi moone kelle gadane rubino jandeji altine jene lewru septembre 2024 bismillah mon rubindo jandeji pudorto den ko jande gendira leydi senegal lamu leydi senegal arti e ko yotno wonande ebboji do jogi to bangi wonande galu leydi senegal tonto diwar mo batam jillu kanko mawdo jagordo ousmane sonko warte wonande ngun galu leydi to bangi wonande ebboji do mi jogi tay non fati ko lappi bamtare kono arti wonande abudu tengtude wodo phosphate kono hokki kadi yeru wonande leydi maroc to bangi wonande mo yunde kuturgol ngun ngalu leydi phosphate en yoytu jaynde sud quotidien be ngarti koy wonande hayso tawi lamu leydi senegal hadi no tay koy decret nyene chaban tati ego lewru juillet to bangi wonande ha joni hattude ben be ngandu dako asobe kangi ton to falle me dum non ko ha do e dawal ujunaji didi e hutandujunaji didi e sap hutandujunaji didi e nogas e jididi hadani ben be ngandu dako kayen tigi ben ngasata kangeji ton to falle me hadani en ngujito ha joni hutorade tay non ko nokkumo dak ken buri temedde joyi mettre carré ko dum woni ko hada pende ha joni no gujjito wawde hutorade e asde din kangeji jande sud quotidien arti hen yoyen jande vox populi be ngati ko mo ganda ko ministre du travail Yacoba Djemi ne wayno e yide jande vox populi odo sahadi o fitti lawol gol wonande o mo ganda ko mawdo jagordo mabbe Ousmane Sonko e ko yino wonande déclaration de politique générale ko be ngati kambe vox populi e kado lane juko tontu mbu urte meddi di ndama ade tabetnobe e kan lana en jowtu jaynde l'observateur be ngatta ko Amadou Ba les secrets de l'appel du 99 chuudi ndi wonande 99 jenay lewru jenabiru hitam naji de no gas e nay kanko Amadou Ba hande de tonto king fat place ko tonti ko jogori halde ko yitno wonande to bangi wonande e boji do jogi ko yotti e dawrugol leydi Senegal dum ko hande kihido sanga waktuji sappo e jeegom wala men sanga waktuji nay kihide ko don jande l'observateur arti ha jone kado lana ko ganduda yiwi ton to maje kadde de mbur wadi kan lan en tawerno te meddidi innama ade nay be ganduda non ka hawrube la jalta wi hen goto debbo kanyum ne kadi ana tawe hen en jeewoytu jaynde bosbi le jour be ngarti ko njillu kanko mawdo jagordo Ousmane Sonko le premier ministre tonto diwan bombatam nyamde hakkunde makko e jaynde yankobe be holliti wonande alay sago kay wawa ha joni itede tawi non kadi be mbasa nande yoga e ben be ganduda ko lundi yankobe ganduda anana cioma e hakkillaji besnguji di wonande gouvernement bo Ousmane Sonko mbiyen ha joni dari ko wawde ha joni fittude kala ko yitno wonande e ben be ganduda ko kanyum en todda tonto matam ha joni ala ben be ganduda ko todda be dum non warti e yidude din kongi kono kadi yide yo be gandu matam woni koy bernde makko kanko o mo ganduda ko president de la republique Bassirou Diomaye Diakhare Faye en jeewoytu jaynde rewmi be ngarti koy discours mo ganduda ana damina kanko horejo leydi ndi ko boyata mo wad discours à la nation tay ko huccide kunguli fewde e besnguji leydi Senegal jaynde rewmi quotidien arti hen kono be ngarti koy noy wonande mo ganduda ko Jahra Ian Thiam gonodo jagordo e tuma lamu horejo gonodo horejo leydi Senegal Macky Sall kanko Jahra Ian Thiam warti ha joni ko yodno reddition des comptes kono déclaration de politique générale bo Ousmane Sonko kabbondiral makko e Amadou Ba kanko Jahra Ian Thiam kan hala anetawe e rewmi quotidien yowiten ko jaynde l'exclusive be ngarti koy ciagal de o mo ganduda ko Lade Diop yinno wadde dangal hatta tonto aéroport AIBD mo leydi Senegal to bo wallaade diwoji to be ngarti yidi o do saha de no wayno arti koy o mo ganduda ko Cheikh Oumar An ben be ganduda ko dido kay teska be ko badi ba mo ganduda ko Amadou Ba mo ganduda wonino jamanodo level lamu e tuma ndebe badanno campagne électorale be ngarti e yide o do saha ne wayno be do dido batti be Amadou Ba hande o do saha de no wayno lamu ana jofi bi juude kono kadi ana rewe mabbe e jamma e nyalawma tawi non ko ben be ganduda ko gendarme be ne wayno o sahadi ko kanyum en tigi ngoni e takko galle kanko Cheikh Oumar An jaynde l'exclusive arti hen yowiten ko jaynde las be ngarti ko le premier ministre
Ousmane Sonko kanko mawdo jagordo hande o do sahade belo jogani mumtude inde hore men gornodo horejo leedi ndi Macky Sall e titre foncier bietenodo ko kanyum jeyi tonto diwan bo matam yidi tiagal yidi tiaynde las njillu makko tonto matam test ka ko befegu yimbe golle kuljinali ngem nangorande kanko Ousmane Sonko jaynde las wadi hen kucimtol belo odo titre foncier mo Macky Sall jogorani tayotede e juude kanko Ousmane Sonko e yimbe makko yoyten ko jaynde li quotidien li quotidien be ngarti koy danle den dewani lawol sukabe jettobe tay ko dan lortobe e maje kadde de onki o tonto mbur ko buri te medudide innama ade ko kanyume lande mumen jiwi tonto majo kan hangungu mbur be ngarti e yide ben temedu dido innama ade hen nay non ne wayno ko kanyumen pitali mumen keddi hen tawi hen goto ko biddo debbo jaynde li quotidien arti hen en jeewoy to jaynde tribune ci koy te medde joyo yinobe wadde danle de dewani lawol ko kanyum en pawa juude kono be ngarti e kado lana ka ganduda ko tawetenobe hen te medde dido innama ade yinobe wadde den delle de dewani lawol e maje kadde de be ngarti hen nayo hawrube lajal goto hen ko debbo kono be ngarti ha joni e nayo be ganduda o sahana taweton to suudu safrirdu hopital mo grande bourg kono be ngarti te medde tato e nayo innama ade on saha o do sahane wayno kanyum en tigi ko kanyum en chowa hen tato ko sukabe kono kadi e ben be ganduda ko chaban e tato e jeedido be ganduda ko kandidaji ko kanyum en o saha ne wan en tawa hen be ganduda ko convoy ren ko kanyum en ngoni ngandi be ganduda ko kanyum en nawanno ben e yimbe yinobe wadde dan leddi dewani lawol o saha police fawe mabbe juude jande tribune arti hen kono be ngarti o mo ganduda ko kanyum woni Seydou Ogey tiagal nangugo lo mo ganduda ko Ahmed Suzanne Camara ba jahati kam e imam ndaw hande do sahade lamugo fawi jungo mo ganduda ko commissaire Keita kanko mo ganduda ko Seydou Gueye Seydou Gassama ne wayno o yornani wonande gol nangugo gol holiti kadi ne lamugo wawata accidde ben be ganduda ko kanyum en tigi lamugo fawi juude en jeewaytu jaynde les echo be ngarti koy Barthélemy Diaz to fannu dawrugol wonande jango kanko Barthélemy Diaz tawi ko damam hitanduji idi e nogas e jenay bele mo jam jappere lamu leydi Senegal kono be ngarti wonande tiagal Dakar binu bokko hande o do sahade o wadi annoncer bien o arti e yide wonande tawi non ko odo slogan mo ganda ko inde me biata Senegal binu bokko kanko Barthélemy Diaz o ne wayno wadi dum lancé kono be ngarti o mo ganda ko mawdo jagordo Ousmane Sonko tiagal jillu makko tonto diwan bo Batam o holliti kanko horejo leydi ndi tiagal jillu makko tonto dawlaji di Sine mo o artu o wadde discours à la nation mo haldu wonande e redno go kono kadi kanko Ousmane Sonko arti yide wonande kanko horejo leydi ndi mo har non no be tawrir wonande leydi Senegal tiagal mbien debe ndoni jappere nde e kanko mo ganduda ko Macky Sall kono be ngarti e kado lana ka ganduda ka yiwi tonto mbur temedidi nama ade tawetno hen yinobe wadde danle de dewani lawol jande les echo arti hen udirten koy jande choftal balli rewmi sport arti e wonande match leydi Senegal kam e leydi Burundi ne wayno bien barode leydi Senegal ne wayno hande sanga waktuji 13 mabbe bien kawru e leydi Burundi kam be ganduda ko barode leydi Senegal e yide rewmi sport Aliou Cissé hande o do de wonande o do match hakkune mabbe bien ngal hopital hakkune mabbe leydi Burundi mo wawti ga joni sappitade wonande cadel le ganduda ko teskonode hakkunde leydi Senegal kam e leydi Burkina Faso e yide jaynde rewmi sport bandirabe teddube yebe yankobe ayao pindi TV ko dum woni ko min dobi no mon subaka hande o e kelle gadane robindo jandeji min nokon adi talata jango so hawrewele Allah do enden yo jam jogo min jogo mon on jaram